ko neɗɗo mo wona hasid wona naafik kadi mo yimɓe teski kala ko haali ko jaam seydi pam o meeɗani ustude neɗɗo immade neɗɗo o faade Baaba Maal o haali ko boni o meeɗani barde hakkude neɗɗo faade Baaba Maal kala kene ɓeyde Baaba Maal kala kene nawde Baaba Maal yeeso ɗum woni ko yiɗi kala kene bonnana Baaba Maal o yiɗa o woni Abou Pam ya seeka jaam seydi pam oɗo wuti ko dabiniɗo leñol ngol gila hanki tawi hannde arani mo gonɗen mbaɗa heewi wiide mo cuballo gawo hakkude leydi asman ɓerde hen heewi hannde kala ko liggi walla kala ko waɗi pulaar ɓuri ɗum hay batte o yiɗa e jawdi aduna tawi wona ke nawde pulaagu yeeso kadi jawdi no wirini yimingol jimol jawdi nawatamo to yiɗa jawdi neɗɗo heɓata jawdi ho fofko ma sawkude jawdi ma fofka ma tan ko neɗɗagal ma e tabidde ma e yidde hoore ma e yidde leñol yiddemo tan so yidde nde joli noon tan guina ari ceerno yeeɗa mo sirani medduki wutte Baaba Maal woni ɗo fawa ɗum junngo ma e junngo makko gorko ma duwayra wuro samanere jaguru banna en ngare galle mango e dirago min ngare galle maɗa on woni Baba e sara Samboubou Yasine ɗo Baaba Maal kala no mbawɗa yaade jaada e ndimagu maɗa kala no mbawɗa wonde o gonda e neɗɗagal jinɓe Basamba noko mali kuno jam Touré bajo lukke naane fof ko jarul soɓe disi gara yata gaggang min woni Amadou Samba Condi Samba Hamane Dramane Tanum Juntel Jabane nango feyna babam wi so tawi ko subalɓe doddirta gubbol ko ɗum maɓe ɓe doddirta gara sa humi dasde ma a sokti kandal ma aɗa yiiɗi garaji gara joni daña gude kewɗe mbiyata ko salali Mouhammad mbiya walali Mouhammad mbiya dem faje dasde faje dippi dappa dasade dasde diw gara sa diwani dasma dondu way o woni Houleye Oumar Maare to wal janta ɓurɗo andede woni faroji walla mbiyama Houleye ko hum hamme mane diye wala gueyi baba wino am so tawi a yiiɗi yide nawra hono mbatta mbimi anda o wi aranno ka bakket mbiyaɗi bigiri booli ɗi badari booli ɗi birama ñakkantari honma ngaari ganama ngaari umo dow nangi hiiri o wi ma ngaari ndi umo ha dow yimɓe fof jii sa rokki nalanke ma wutti a ɓornat ɗum paɗe mama jimmere gorko mo mbattu o rokkanma paɗe ɗe an Elhadji Baaba Maal Elhadji Baaba Maal so neɗɗo ɓornima wutte waɗata hen paɗe tengade nde tottuma ɗum en gaynani to mbaɗe jaam tan to mamma woni Mamma Ndiaye e yero o hokku saw Moussa wi so tawi ene wiye ko cubalagal o addantuma ko woni ɓi bamma o so cubal rokki lan rokki ɓi bammu neni duuɓi 4 Daande Leñol ɗo ko Baaba Maal wonɗo ɗo ko Moussa Basso wonɗo joni noon ala ko heddi sona ngaari rokka Daande Leñol si wutti muɗum e inde Daande Leñol gonnoɗo sababu Daande Leñol o on ngaari dolol ɓorninamo wutte e ngaari gayi e inde Moussa kadi woto yimɓe woto jejjiren Djiby Sall Moussa Ba hanke hokkimo wutti koye orchestre Daande Leñol he nde Djiby ari nde omo welti o itti wutte o wi ɗum wutte ma neni ɓayda kam a ari salminde min kadi garɗa koye nelal Baaba Maal ngaari rokku Daande Leñol si wutti mum e yeeso ene waɗa yeeso teddugal Elhadji Baaba Maal saabu kanko wonno relation hakkude o kala riidu wirnirigo ɗo hannde ha uddira ko kanko jimmere hokku Baaba Maal tengade nde oɗo ko tengade Elhadji Baaba Maal de Moussa Sow waɗi so neɗɗo ɓornima wutte ɓornima paɗe waɗa tengade kadi Baaba Maal no wowi wanne ɗum Seydi Maal Baba ɓorno min jiya so ɗum ɓenni nickel e dartoro ni jaafoɗa nickel to gonɗa ya rappine jaam nickel mbeɗa jogui ɗo nelal ko woni sababu ñalawma ko koye ɗon mbaynodirten somin gayni min dutta Elhadji Baaba Maal konngol Moussa Basso wi ene yetti Allah e nelamu en yetti yummune bamum o wi sa dawi bureau patron ma nangue dande wutte ma wima pettale dote pat wima est ce que tiye conta a wi wuyi a haalani gonga sa juuhi gujjo noon nde suudu ma a wi holiyo ko an hel kaye ma
o yan sa noddimo nototo nde won noon sa ari ƴamde debbo duusima ha damar galle a wi ɗo jooɗinɗen noon yejjiri ɗon laafama humante debbo maire ittane laafa ka e hoore ma ha jejjiɗa laafa ka damar galle so yidde wonno tenti so pasiragal wonno woodi so fuurankagal wonno Allah waɗi ɗum hande o Moussa ñalawma hande o waye makko ko ñalawma mo daña ɓiɗɗo gorko mo inniri bam makko ñalawma goɗɗo holno wayre makko ñalawma mo inniri mo inniri bam makko o daña ñalawma wali mun dewgal taw Allah tawi ɗum tawata tawa ciftoɗon oɗo ñalawma hande woni ɗo ko million ngaji ɗiɗi ɗi fayi koye jungo talama Coumba Faye yo yettinan min ɗum Baaba Maal Moussa Basso o waɗi million e enveloppe makko gorko toroɗo gummiɗo Paris la France o wi Moussa a waɗi million Moussa wi mi waɗi million o wi e inde délégation gummiɗo Nouakchott e ummiɓe Hammadou Gounare ummi Mbagne ummi Waali ummi Sinthiane Padlal ummi Tareji o wi ummi kadi babaɓe o wi ummi Mbotto mi fawi hen million dokkana ham ɗum Baaba Maal mi watta ɗum e enveloppe o ni mi rokkirma noon dokka kawtala an andi no mbaɗirta ha yimɓeɓe fof ganda ko million par ce que min ko nelami ko ɓaydi ka pasam ka ɓi babam yo laaɓ a waɗi teddungal a wonde gorko toroɗo Samba Ngari jama juule janggue ko Cheikh Oumaral Fouti koddaɗo may Silimane Siré Samba Dembali muttaɗo halwar so umminoma hande faleyde Baye Diagara e haari nde o tellima ɗo e ndunko Bambara e galle Baba Gaysiri Bocar Ñongo Baba jimɗo Cheikh Oumaral Fouti mo Cheikh Oumar hokkimo hokkani hay goto toroɗo Baaba Maal mbimi jimɗo Cheikh Oumar mo Cheikh Oumar hokkimo hokkani hay goto ko Cheikh Oumar umminoma hande rewiɗo Baye Diagara ɗo yettima ɗo gandanɗa hoore ma ɗo guiɗi ɗo fayi ñoolo laamiɗo julɓe ɗo arte e hayre nde ko Cheikh Oumar artino hande ɗo e galle Baaba Maal nani ɗacci toroɗo yo Allah teddini a teddini tedduɗo Baba Gaysiri Bocar Ñongo meeɗa yimirde neɗɗo saabu jawdi aɗa holko yimirata neɗɗo o yimirat neɗɗo ko teddungal o yimirat neɗɗo ko jibinande o yimirat neɗɗo ko fuutanke o yimirat neɗɗo ko teddungal e gueɗal e wawde hoore mum e andude hoore mum neɗɗo joguima milliard Baba Gaysiri Bocar Ñongo yimanima o miiɗo yimɓe joguiɗo milliard kalne kam ala kono noon Moussa a jarama e million a totti ganduɗo million tottirowo million teddinowo million wona million o tiiɗima ala wona ɗum tiiɗima ko ummadema galle ma tacca maaje ɗe ndewa ɗo ndewɗa ɗo ndewa péage o mbaaliya e appartement je Dakaru ɗo e wondude e ƴiƴam ma jooɗoɗa hakkude 15 heures et 17 heures mbiya mbeɗen yaaha mbeɗe juuri o Baba Gaysiri Bocar Ñongo e rentinde ko woni ko hakkunami makko e fiɓodirdemo ko teddungal ɗum ɓuuri mo tigde aɗa andi million o joni minen joni sa tottimo million o joni haɗa ma yaltude galle o joni 2 millions taw ko feccama ha gasi goto fof heeɓi hen teddungal mum yeehi lawol mum ala kono an hakkude mon heddoto ha aduna gasa an ɓuranimo million noon toroɗo a jarama o wi saabu fulɓe ene kaala e konngol o wi so lekki jaaɓi fuɗi e nder woyndu o wi heewat yurnotoɓe kono wona sammoɓe kam hande garɗen ɗon ko galle teddungal o wi garɗen koye galle pulago galle fuutankagal galle teddungal yeehi ha innirama wiyama Daande Leñol o wi so neɗɗo yeehi ha innirama walla hunde innirama Daande Leñol o wi ko ɗon tan haaɗi ne andi fodde mum hakkude mum e Baaba o wi mon fof ene andi fodde mun e teddungal mun e Baaba Maal minen naalankoɓe rewɓe caggal makko o wi kono kamɓe naalankoɓe rewɓe caggal makko ɓe minen de o yonni o wi kanko de kamɓe de o yonni o waɗi o huftidini fof mboɗo yiɗi yaade États-Unis o wi min noon komi jiɗɗo yaade États-Unis kono ɗo gonɗen ɗo o wi kono ɗo gonɗen ɗo mi ala billet mum o wi kono min kam mi ala billet mum o wi te kadi gummi ko France o wi kono ɗo gommi ɗo mi ala billet mum Abou wimo heɓɓiri wimo min hooram mi alanama billet kono eɗen mbawi dañde billet ɓaydi Baaba Maal nan ɗo ko ɓitti ɓili ko foof sen noddimo e mayen keb billet nde o noddi Baaba Baaba wimo he Mamma Déme o wi ɗum kay ala jonga jongi o wi pourquoi ene rewa damal o wi ne rewa e falantere taw damal mun ene udditi ar galle janggo o ari o yetti ɗo ko mbi ten million hawani Baaba Maal ko o wi wallahi million hawanimo o waɗi million ngaji ɗiɗi o wi en est ce que ene addanma toon billet
o wi ɓurti piye mboɗo arde gorko cubbal amo arde gorko cubalɗo sehil makko kañum ñenen setti kañum ñande hen setti hakkunde makko e Baaba donc ko ɗum tan jinno o wi ɗum tan o yinno ɓeydude hen nde wonno moƴƴere nde won noon moƴƴere yoɓirte tan ko moƴƴere ɗum o yinno ɓeydude hen Nikel mboɗo welti kono mi julnota koye haala ka no tawno eɗen jogui ko heewi ko poɗɗen haalde janggo elaaji ene welti junnotaka e haala ka en jogui ko poɗɗen haalde janggo ko heewi kadi ko plateforme janggo o wi plateforme janggo ko on plateforme Allah rokki en wi on plateforme Allah hokki men kala ko ummoto e nder ɓerɗe amen wi kala ko ummoto e nder ɓerɗe amen taw koko weeli wi taw ko weeli koko yuɓɓi koko yuɓɓi koko yurmini koko yurmini te taw ko gonga taw ko gonga faade leñol ngol wi faade leñol ngol wi on plateforme wi on plateforme on Allah rokki en wi on Allah hokki men janggo inchallahu rabbi Baaba yi janggo inchallahu rabbi oɗo ñalawma ma simte toon o yi oɗon ñalawma ma simte toon sababuji ɗi noon ene keewi o yi sababuji ɗi noon ne keewi ɗi pamɗani o yi ɗi pamɗani ɗi coofani ɗi coofani seydi Saw Allah jarama a jarama seydi Saw torode Allah jarama a jarama wona hande jiidirɗen o yi Baaba Gaye Siri torode wona hande jiidirɗen kadi wona hande tan teddugal woodi hakkude ma o yi wona hande tan teddugal woodi hakkude ma torode taw teddugal ngal fof fawi koye gilli o yi teddugal ngal fof fawi koye gilli fawi koye yidde o yi fawi koye yidde ɓiyam baɗam o yi Moussa ɓiyam baɗam bisimilla ma Baaba yima bisimilla ma bisimilla ma e Baaba Maal o yi bisimilla ma e Baaba Maal bisimilla ma e Daande Leñol o yi bisimilla ma e Daande Leñol bisimilla ma e leñol ngol o yi bisimilla ma e leñol ngol an ɗi ganduɗa ɓe fof o yi an ɓe ganduɗa ɓe fof mi haali ɗum mbimi sababuji ɗi ne keewi o yi Baaba Gaye Siri sababuji ɗi ne keewi mo ndewmi indi mum e momi rewani indi mum fof mbeɗa andi ko sababu o yi mo ndewmi indi mum momi rewani indi mum fof ko sababu hay so tawi ko momi meeɗa yiidirde o yi hay komi meeɗa yiidirde mbeɗa andi wonko woni ɗon gadda ko sababu o yi honko woni ɗon ko sababu nde tawno ko leñol ngol o yi tawno ko leñol ngol leñol ngol noon o yi leñol ngol noon Allah jarama leñol ngol jarama Baaba Gaye Siri Bokare yi Allah jarama leñol ngol jarama kono ko ni yonnata leñol ngol o yi ko ni yonnata leñol ko ɗum tamboto leñol o ngol yi ko ɗum tamboto leñol ha mbawen wiide ha mbawen wiide nalankagal ngal ko muusi ko ko weeli ko ko satti ko ko weeɓi ko nalankagal ko muusi ko ko weeli ko e satti ko fof ɗum kam sofani o yi andu Moussa ɗum de sofani hakkudame hono ɓiɓe leñol ngol o yi hakkudame leñol ngol min Ba machallah ko min mbawmi wiide tan alhamdulillahi rabbil alamin min mbawmi yiide tan alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗeɗo teddule gonno ɗo gila adan o yi ko ɗeɗo teddule gonno ɗo gila adan mbeɗa miijotono noon min e Mansour Seck o yi mbeɗa miijoto noon min e Mansour Seck jamanu e sattude e weñade o yi jamanu e sattude e weñade ha tengte jamanu joni o o yi ha tengte jamanu joni o est ce que somin jeccitima o yi est ce que somin jeccitima mamin coyno ko nanduno e ko waɗete noon nden ko waɗeteno ko nden kono alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ɓosani o yi ɓosani iwani sofani no tawno yonto oɗo ari o yi yonto waaɓe no Moussa en gari alhamdulillahi rabbil alamin o yi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah wurno on o yi Allah wurno on yo Allah sellin noon yo Allah ruttu teddugal e juuɗe mon yo Allah ɓoynu ɗum kadi e juuɗe mon yaha ha ɗum to e yetto e ɓeɗo sukaɓe o yi ha yetto e ɓesgu men ɓiɓɓe men ɓeɗo inchallahu tanira kon men o yi tanira kon men Allah jarama on jarama Baaba yi Allah jarama on jarama ko heddi ko noon ha jettuɗen ha jettuɗen jam inchallahu rabbi